Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe yawo Piindi TV wonɓe e nder leydi Sénégal ha e bowal leydi mo woni mon foof salminama e inde manama e yettode sikki ala en garti e katande jomiraɗo e oɗo ñalawma alkamisa jeeɗiɗi lewru mars 2024 ko aadi momin jogue mone kala subaka ademen e moɗon noon ko roɓido jayndeji joni koye jaade leydi Sénégal paɗen jayndeji leydi men e oɗo subaka alkamisa ne wayno ɓuuri artude koko yewti ko e on ɗon date mo ganduɗa o jaggama mbiyen happu mo mawlidi Macky Sall jaggi ladial ko fati e banggue ɗin sumgoji présidentiel kono kadi jayde ɗi garti on ɗon vote gonnoɗo hanki toon to assemblée nationale woni loi amnesty puɗɗortoɗen ko jayde l'observateur nde groupe Futurs Médias nde wi ko ɗin sumgoji présidentiel 2024 ene wayno ko mawlidi Macky Sall ɓami on ɗon happu ngal ɗon ladial jogori wonde ko nogasine lewru mars 2024 e on tuma noon ɓe mbi ko conseil o kañum tigui sali ko wiyete ko vide juridique e on tuma noon mawlidi Macky Sall kañum tigui waabi caggal yidde on ɗon conseil constitutionnel caggal nde ɓen ɗon diwti kala ko fati e banggue on ɗon dialogue ko jaggono hen ko ɓe mbi noon ko mawlidi nunɗi so wabade caggal ɓen ɗon wiyeteɓe les 7 charges caggal muɗum noon liste candidat ji ɗi ɗum ɗon kam waylaki ko sappo e jeenayyi candidat e o saaha noon jomum men ne mbawi natande campagne kono ko campagne mo ganduɗa o ko dabɓe kinaɗo no fewi ngal pellital ngal ɓen les 7 charge ɓe mbi ina faada hande gam tawtude tengtinde on ɗon date nogasane lewru mars nde tawno kamɓe ɓe cuɓino ko capantati go lewru mars koye ndin mbadi gouvernement waɗa dissoudre tawi ni Amadou Ba kañum tigui ina wayno tan ha joni yalti walla ummi toon to hoorejo jagorde o hokka noon gam o wawa yuɓɓinde campagne makko lomtima e gardigo primature o ko maître Sidiki Kaba jayde les échos kam ne oɗo subakande ne wayno ari koye on ɗon date woni ɗen on happu jaggaɗo on ɗon ñalawma nogasine lewru mars ɓe mbide jogori hawrude koye nder carême woni korka rewɓe diine isayankoɓe kono kadi e lewru korka hormanteru ndu ɓe mbi noon ko ɓen ɗon les 7 charge kañumen tigui kolliti doole mumen ɓe kolliti noon wonde ko candidat ɗi tan mbaɗanoɗi validé ɗi kañumen tigui jogori yaade ko witi ko e ɗin sumgoji présidentiel Amadou Mame Diop jogori wonde président caggal ɗiɗi lewru avril nde dawal mawlidi ndi gasi e gardigu leydi ndi e on tuma kadi ɓe garti kamɓe jaynenkoɓe titon wonde nde on ɗon dissolution du gouvernement Macky ɓe mbi ko waɗi libéré Amadou Ba o suuɓi maître Sidiki Kaba hono no premier ministre ni Amadou Ba noon ne wayno jarani mawlidi Macky Sall holliti wonde ma o hokkiri dole makko no ponno kala e nder on ɗon campagne électorale jayde le quotidien wi ko ɗin sumgoji présidentiel 2024 les 7 charge bloc Macky titode ngol ɗon nden ɗon jayde manam ɓen ɗon ɓe jeeɗiɗo kañumen mbaɗi bloqué mawlidi Macky Sall ɓe diwti kala ko fati e banggue ngal kaldigal e pamodiral ngal dialogue o tonguno toon to jaam ñaajo e on tuma noon koye nder ndin mbadi Macky Sall ne wayno fixi on ɗon date nogasne lewru mars maître Sidiki Kaba lomtima Amadou Ba e gardigu jagorɗe leydi Sénégal Walfa Quotidien dawri koye ngolɗo bindol processus électoral ɓe mbi tan ko c'est fini gasi ha laaɓi ceer ene wayno conseil constitutionnel kañum tigui faabi Sénégal ko noon ɓe mbiɗe gardien bindol e on tuma noon ɓe mbi ko Macky Sall fixi présidentiel nogasne lewru mars 2024 gouvernement waɗama dissoudre e on tuma noon ko omo ganduɗa kam woni Sidiki Kaba kañum lomti Amadou Ba e gardigu jagorɗe kono kadi ɓe garti on noon loi amnesty général mo ganduɗa ina woteteno hanki toon to assemblée nationale jayde Sud Quotidien arteɗin sumgoji présidentiel 2024 ɓen kutri ko bindol anglais ɓe mbi tan de ko game over mo ganduɗa ko fin de jeu gasi nden ɗon fijirde nde ganduɗa nde ina wonno e fijirede oɗo saaha kamɓe conseil constitutionnel kañum tigui ne wayno mbaɗi sifflé on ɗon fin récréation ɓe kolliti wonde ko caggal nde waɗano bloqué on ɗon collège électoral ne wayno kamɓe les 7 charge ɓe nodditi ɗum ɗon yo sumgoji ɗi mbaɗa ñande capantati gol lewru mars ɓen le 7 charge noon ɓe mbi tan de ko ina paada kañumen ne wabade caggal on ɗon décision chef de l' état woni nogasne lewru mars ɗin candidat ji ne sappo e jeenayyi kañumen tan ina wayno cuuɓa walla ni kañumen mbaɗa maintenir e on ɗon tuma eɓen jogui ko wiyete ko ha joni wadde campagne kono wona campagne garantejo saabu timmata balɗe nogas e goho woni ɗen jonde tati nde tawno ko heddiɗo ko e nogas e nayyi lewru mars wona ko heewi jayde guendiri nde Le Soleil wi ko pellital hanki ko yewiti ɗin sumgoji élection présidentielle kono kadi on waylo premier ministre hani e ko yewiti e remaniement respectif ɓe mbitande ko on mercredi
rebondissement manam tan ko dum alarba mo ganda o kewdo bila bencita walla bila bencita e ko nandi hen sabu date présidentielle 2024 conseil constitutionnel ne wen tan wadi ha joni ben wadi riwti kalko fate bangi on proposition du dialogue national fof koy alarba hanki o Macky Sall subi nogas ne lewru mars ngam date ɗinon sumgoji présidentiel kono kadi nder on alarba hanki ko waɗi desude on ɗon gouvernement o lomtini Amadou Ba o lomtini ɗum noon comme Sidiki Kaba toon to primature kono kadi ñalawma hanki o wonno vote amnesty mo ganduɗa ko amnesty général ɓe mbi noon ko noon projet de loi waɗama adopté hanki toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal Jande Direct News e oɗo subaka hande kam ne arti e ko yewti ɗi noon présidentielle 2024 ɓe mbi ko bras de fer entre Macky et le conseil constitutionnel manam tan ko ɗum juuɗi jamdi hande lombi hakkude on mawlidi Macky Sall e ɓen witeɓe les sept charge ɓe garti e ɗin ɗon daduji ɗi ganduɗa ɗi koko ɓen ɗon les sept charge ɓamno ñande capantatego lewru mars kono mawlidi nde ari nde wi ko nogas nayi lewru mars kono kadi ɓe garti on remaniement ministériel ha ni eko fati banggue alarba gulɗo jaw hanki to banggue pellitte bayloje e kala saaha e oɗo alarba mo jawtuɗen jayde point actu wi ko présidentiel 2024 deux dates ngam inscrité goto manam tan ko happuji ɗiɗi walla mbiyen ko fate banggue daawe ɗiɗi nanga sababu noon ko date mo mawlidi Macky Sall ɓe mbi ko waɗi violé on ɗon 21 jours balɗe nogas e goho campagne ɗin candidat ji conseil constitutionnel ne wayno kañum ɓe mbi ko kañum ni wanno ha joni ko capantati go lewru mars e on tuma noon ma waw timmude balɗe nogas e goho ɓe koliti wonno foof noon e wade noon holita wonde ɗin kabruji bayniɗi ɗo ɓuuri ɗo labde kabri wondene ɓen les sept charge ma mbabo caggal décision chef de l' état woni nogas ne lewru mars nduɗo ngam wona ñalawma date élection présidentielle ɓe garti ha joni ko jutti e ɗin noon fannuji kala e mbadi kuɓal ɓe garti wiide wonde beele ma en jaa e recours to banggue article 52 de la constitution ɗum ko namdal ngal ɓen jeani en koɓe mbaɗi oɗo subaka jayde vox populi kañum ne ari koye on date présidentielle 2024 caggal ɗiɗi e lewru avril dissolution du gouvernement et loi amnesty les sept charge ɓe mbi kañum tigui ha joni e mawledi ndi mbayli walla ni jiiɓi gueɗe kewɗe e jamma beeɗo ɗo o ɓe garti e famminden e on ɗon date jaggaɗo nogas e nayyi lewru mars kono kadi ɓe garti e loi toon to assemblée nationale loi amnesty général waɗama adopté tawi ko capanɗe jeenayyi e nayyi voix ɓen capanɗe nayo e jeenayyi noon mbi ko jaɗani hen yimɓe tato mbaɗi ko wiyete ko abstention manam kolliti mbiyani eyi mbiyani ala Birame Souleye Diop président du groupe parlementaire Yewwi Askan Wi holliti wonde ɓe gona ñagotoɓe on ɗon projet de loi ɓe gona kadi ñaguiɓe ɗum saabi ɓe gooti ko contre manam ɓe jarani ko yetti ono loi amnesty jayde source ina wayno kañum narti e on ɗon loi amnesty gotaɗo hanki ɓe mbi ko ɗum séisme ni on de soc délit mo ganduɗa ko présumé ɓen ɓe ganduɗa wiyataɓe mbari duppi kono kadi gañi foof waɗama effacé e ñalawma hanki ko ɓe mbi noon ko honono grand théâtre ɗum ɓe bindiri e gardidi bindol tawi ɓe joopi hen ko ɗon assemblée nationale jayne critique wi koɗo projet de loi bambuɗo amnesty ɓen nodirteɓe les honorables député oɗo saaha kañumen kala moddi ƴiƴam ko noon jaynen koɓe ɓe mbiri sababu noon nde wayno ko woddeɓe on ɗon ngal ɗon kuulal amnesty général momtowal kala ko fate banggue baɗe dewnon ɗo 2021 ha 2024 jayne l' express quotidien wi ko adoption on ɗon loi d' amnesty général hanki toon to assemblée nationale sonko e pastef keddima wonde rimɓe ha tan on ɗon vote gasi ɗum ɗon noon ko sifa mo jaynen koɓe cuuɓi e oɗo ñalawma hande nden jani witende express quotidien jayde witende stade quotidien ko ɗon guddirtanɗo ɓen men jayde ƴewɗo subaka hande jaynen koɓe gaari koye europa league 8e de finale ali hande sanga 20 heures natal Ismaïla Sarr Iliman Ndiaye ɓe mbi ko Iliman e iso ene wayno tan ma ɓed koye mumen hande toon to Villarreal leydi Espagne ɗum ɗon noon ko yiwti on ɗon match quart de finale Europa Ligue des champions 8e de finale City tengtini waɗi confirmé Real Madrid aussi hulino kono wattinima wadde qualifié noon jaynen ko ɓe mbiri ɓe garti ha joni e darde Kylian Mbappé mo ganduɗa ina dari darde Fatam Lamiri toon to Paris Saint-Germain ko ɗo uddira ɓino men jayde ƴewɗo subaka hande joni paɗen koko yewti ko e gueɗe rendo ɗe gowɗen wadde kala e saaha kono hande garaten ko ɗon dessin mo ganduɗa ko Odia Odia woni nden jayne ganduɗa nde ko jaynen koɓe tribune kewi dessinde kala e saaha tawi ko yadde actualité ene wayno no jiruɗon ni ko ɗon ngal ɗon natal ganduɗa ngal mawlidi Macky Sall wondude maître Sidiki Kaba e Amadou Ba
jeyanenkoɓe inana kaala walla ina cifo gonka ka e oɗo saaha on ɗon pont taccuɗo ndiyam o wi ko allez on plonge tous ensemble enen fof ne wayno puncinoɗen ɗam ɗon ndiyam déjà mo ganduɗa kam woni Amadou Ba wi kañum kam déjà diwi nana woni hakkude pont e ndiyam ɗam ɗum ɗon noon ko wiide wonde tan e oɗo saaha ɓe goni ko ƴettude ko wiyete ko lootade e ndun ɗon wendu électoral hollirde wonde ko dat jaggama hankkadi ni Amadou Ba ene wayno diwi oɗo saaha puncinimi ko wiyete onon campagne omo ganduɗa ko men Sidi Kaba lomtiɗomo wi kañum ne nanɗo kañum suɓama ko wiyete koye premier ministre kono kañum ne aussi ene jeeya ene jogui droit puncinade ɗam ɗon ndiyam ene wayi noon jeyanenkoɓe ɗo less ɗo walla ɗo caggal ɗo ma yiɗɗo ɓe binde élection présidentielle 24 mars 2024 24 mars 2024 hollirde wonde tan ko actualité gonaɗo ɗum noon ko wadde résumé on ɗon actualité wonde ko date jaggama Amadou Ba natti wonde premier ministre waɗama wiyama yo wat consacré walla yo huccit e on ɗon campagne mo ganduɗa ko men Sidi Kaba kamne jokkita golle laamu ngu ko addi 2 lewru mars ko addi 2 lewru witendu avril ko addi date chef de l'état Macky Sall hollirde wonde tan hankkadi ni récréation gasi andama happu jaggaɗo andama hankkadin timmi vraiment yaha gartaji ɗi foof wattidi tan ko yo waɗe kadi ko ɓuuri hen ko hawnade en tout cas to banggue commentaire mbiten ko dialogue o wanno évoqué ko lewru korka waɗi évoqué carême waɗi évoqué daka waɗi évoqué e ko nandi hen kono finalement vote présidentiel 2024 jagga ko nogas e nayyi walla capantati gol lewru mars saabu ko ɗum conseil constitutionnel ne wayno jaggi hay sinno tawi won kabaru holliti wonde ni maɓe mbabo caggal yidde maw leydi ndi 24 mars o ɗon kono kam hawrata koye nder carême hawrata koye nder aussi lewru korka tedduno ndu kono kadi ma hawru deuxiéme tour éventuel deuxiéme tour ne wayno sa ƴeewi tawata ko chef de l'état wona kañum woni ɗo saabu ko caggal 2 lewru avril ɗum noon ko dogueteno ko foof ko huleteno ko foof wattidi tan koye oɗo kaaɗo gonka gonɗen ɗum noon ko hunde hawnide no tubakoɓe mbiyata ni tout ça pour ça ko ɗi konnguli mbaynodirten e oɗo subaka hannde dokkodiranade janggo ɗo e Piindi TV to banggue roɓindo jayndeji to caméra ko Djiby Dieng montage ko Ali Fall yo en gone jaam.